ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jakiri wuro molo asnde balla ko on waktu yoni ha to añamiji e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal mawɗo leydi ndi hanki jilluguma toon to wuro Tiwawon hakkude makko e khalifa général mo Tijaniya kanko mawɗo ndi wo fodi autoroute e nder wuro Tiwawon ko wona ɗum ko wo hollitima o maha toon centre mawɗo ko fate banggue heblude sukaɓe kame yoga e nder département ji tawiteɗe nder leydi Sénégal to leydi Mauritanie nandiral sifande hakkude laamu leydi Japon kame Mauritanie ɗum noon ko koppareje jonde no fewi gam wallide yoga e guure joñiɗe taweteɗe nder leydi Mauritanie to leydi Mali jagorɗo jangde leydi ndi ene tambi ɓodde fata to wulde jaw ɗum ko caggal yoga e syndicat ji hollirɓe ñawande 2015 walla ñawande 15 octobre 2016 ha hande nde sellani ko wayno haay sikaso keñeɓan duttata koye cuuɗi janguirɗi to leydi Guinée Conakry nokku ɓireɗo sigiri mabbi toon ko ɓolli yiilotonoɓe kanŋe ha yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen kabruji men mana wen ha to Burkina Faso ma en jaaha to Ghana ma en jaaha to Ghana Côte d'Ivoire Nigéria kamen joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم باتاك جام غونداد محمد يene to Gabo ko biyuma duttiɗo Umar yene to Gabo ko biyuma duttiɗo Ousmane yene to Gabo ko biyuma duttiɗo Bolo yene to Jakiri ko biyuma duttiɗo Kumba yene to Matam ko biyuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe jakirinaɓe wuro molanaɓe asnde ballanaɓe ko taari ɗum kala Mauritanie Sénégal e nokkuji ɗi kala jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe biyetenoɗo Alhaji yene walla mbiyen yene Amadou ɓurnoɗo andirede yene Bama yalti aduna jamma hanki o wira subaka aljuma hande o to cuuɗi meɗen jakiri yaltiri aduna duuɓi 90 e ko fawi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo e nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmenu e makko kankoye dendagal mayɓe julɓe kala yettindo hen ɓattaki o ko biyeteɗo Oumar yene taweteɗo to leydi Gabon. Ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. Ceerno Djibisi ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala. Ceerno Djibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune. Ceerno Djibisi ko baawɗo listihara moƴƴuɗo longala jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte. Ceerno Djibisi ene yawran ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol. Ceerno Djibisi ene safra ɓe ene wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustaraɓe goragu. Ceerno Djibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yaltayma ha laaɓa. Fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yaltayma ha laaɓa. Fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yaltayma ha laaɓa. Ceerno Djibisi ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji. Ceerno Djibisi ko bawɗo listihara dokkatama ko indema inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko 400 CFA
wonɓe Europe Amérique Asie ha Afrique central kala ɓen hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo. kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro makko téléphone ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ene jogui miñum mo golloto ne wiye ceerno Alassane Sy. jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde e ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani. ceerno Mamoudou Bana ko bawɗo lasrari ganduɗo leggal labdo reedu malaɗo woni. ceerno Mamoudou Bana ne safra rewɓe wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita infection omo yawnan ɓen wonduɓe asmo diabète tension rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ɓe ellaji men ndewani lawol. ceerno Mamoudou Bam ene yawrani ɓen worɓe usraɓe goragu. to banggue lasrari ceerno Mamoudou Bana ene yawrani ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ɗaɓɓoɓe embauche ɓen gollotoɓe yiɓe ñibde e place uji mumen. ceerno Mamoudou Ban kadi ne yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle walla ronkuɓe ñibde e dewle mumen walla worɓe ronkuɓe dakmitade dewle ɗe. ceerno Mamoudou Ban ne yawrani ɓen mi arsigaji men kippi. ceerno Mamoudou Ban andine dendagal keleneɓe mum o ɓuuri wawde gollade ko ɗeɗo balɗe tati woni ñande talata ñande alarba e ñande alkamisa. ñalɗi keddiɗi ɗi ne hasi tawa woni koye liste woni koye liste woni tawa ñalɗi keddiɗi ɗi ne hasi tawa o woni koye silkeji makko ɓurana walla sahani tawa o woni tigui koye halwaji makko. kala nodduɗomo e ɗi ñalawmaji so heɓanimo eɗi ñalɗi so heɓanimo yo waɗ insisté tan so arima o noddide walla ma woɗɗittude ɗum. ceerno Mamoudou Ban ene wiye dendagal kileneɓe mum so wona ɗin ñalɗi woni ñen talata alarba e alkamisa kala garowo yo nodduma ko addi kene ala beele jomum ene wawa ƴettude rendez-vous wasa tardude so yettima yiyamo hano hannirtani. ceerno Mamoudou Ban ko labdo reedu malaɗo woni omo andina dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to wuuro men Pété. numéro uji makko téléphone ko 00 221 77 353 48 10 ko numéro makko WhatsApp. so tawi ko numéro makko appel ko 77 911 19 61. 23 fulɓe mbi kala ko ɓooyi Allah ne wela gongane tawa. gorel teya ko haa ko moƴƴo iwruken to korjinoro ari ko wallude en e safrude en haa moñi kala yiito heen hoore muɗuma. gorel teya ko haa kono haa ko wargani a wulna ndiyam ma haa wula mbaɗa heen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa. an jogiiɗo AVC jogii cardiaque ƴiiƴe mum dogata e ɗaɗi mum koyɗe muusooje koppi muusooji keeceji muusooje AVC jokkondire gorel teyya joni joni keɓa heen ko laaɓi. sa yeehi to site gorel teyya ma janngan hoore maɗa mbatta ko www.gorelteyya.com joni joni keɓa heen ko laaɓi. sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorel teyya beele keɓa hen ko laaɓi. so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda mbatta ko 77 128 23 46. so tawi koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boy Niass 47 85 20 96. so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa ko Hamidou Ba 01 53
11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda Abousso Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonda jokkondirta koye Haruna Ngayda 06 50 81 99 64 43 musidɓe tedduɓe jokkondirene gorel teyya ko safara tan woni hen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde jeeɗiɗi yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nati mon ɓosooje ko musidɗo mon Saydou Abouba kabruji men ɗemngal pulaar jillu mawɗo leydi Sénégal jillu makko hanki toon to wuro Tiwawon kanko mawɗo leydi ndi o jabbama toon jaɓɓungal paayodingal no feewi hakkunde makko e khalifa général mo Tijaniya kanko mawɗo leydi ndi noon o hunima wonande wadde toon lawol ngol hinde autoroute ko wona ɗum ko kadi o holliti mawmo toon centre mawɗo no feewi ko fati banggue heblo sukaɓe kam yoga e département ji taweteɗe nder leydi Sénégal kanko khalifa Babacar Sy Mansour woni khalifa général mo Tijaniya o holliti hitande hikka nde toɓɓe ɓurɗe mantinade ko fate banggue mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam caggal nde ɓe jooɗi ha duuɓi ɗiɗi ɓe mbaɗani ɗum gam oɗo saaha rentade ñaw coronavirus toɓɓere adinde ko qur'anil karim ko wona ɗum ko kadi ko artude e duuɓi temedere wonande birnogol kanko on biyetenoɗo Alhaji Malick Sy mo ganduɗa ene jeeya e ɓurɓe addude ko wayno jamma mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam maɓe koccu kadi toɓɓere ko fate banggue caɗele gurdam hande ko wuura gila e gurdam ceerdam ha tenti kadi to banggue dawrugol e jikkuji yimɓeɓe kala no wayni ɗum noon woni toɓɓe ɓurɗe mantinat ɗe ɓe jogori huccande ko fate banggue golle kollanteɗe ɗo e ñalawma janggo o paɗen koye mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum noon balɗe jeenayyi burdi kala nokkuji e nder leyɗele ɗe kala so jamma ari ko ruttitade burdi on noon nden deftere wallifi ɗum ko Mouhammadul Bousayriyu ngam mantude e jarde annabi o sallallahu alayhi wa sallam dokkele jomiraɗo rokki ɗuma gila to banggue golwole ha to banggue jikkuji e neɗɗagu kala ɗum jeeyi sababu hewɓe so piranama ɗum ene dañi hen weltare mawnde no feewi ha joni keddorɗen koye ɗin jammaji jogoɗi mawnideɗe jamma annabi o sallallahu alayhi wa sallam oɗo saaha mo gonɗen wuuro Tiwawon fuɗɗima ɓittude yimɓe e kala banggueji beele ni daña oto gam mawlitoyde ha e guure me e nokkuji kala wonti ko caɗele mawɗe no feewi to wuuro Tiwawon nden kay kisala ɓeydama toon gam sembolinede no feewi ko wona ɗum konona toon to Kaolack Madina Baye no wowi adorade kala hitande so tawi gammu yonti ko laaɗe ndiyam giwata e kala banggueji laaɗe cuɗaɗe cinkaɗe ha yooɗi kanje kala ɗe nodditto ko toon to Madina Baya ɓe nata ko jomiraɗo ɓe duttoɓe manta annabi o sallallahu alayhi wa sallam ɓe nodda Baye Ñas mo ganduɗa darde mum famɗano e nder windere nde kala ɗen laaɗe kala jamma hanki o ɗe joofi toon to wuuro Kaolack gam arde nottade noddandu khalifa o gam mawninde jamma jibinede annabi o sallallahu alayhi wa sallam ha joni keddorɗen koye ɗin jammaji jogorɗi mawninede e jokli windere kala toon to ndulmaji dembe aɓe keɓo ñalawma janggo gam yuɓɓinde oɗo henna jamma mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam kame yoga e nokkuji kame duɗe sernaɓe kala ha e jumaji e jamaji kala ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe kala mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam jaam e ɓuural e kisala garten koye some CEDEAO jogornoɗo yuɓɓinede ñande 14 nduɗo henna lewru ndu gonɗen Dakar lamorgo leydi Sénégal ɗum noon dirtinama nden jonde jogorno wonde ko ndenka e kisal leyɗele Afrique ha tenti kadi ɓen koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire juukaɓe toon to leydi Mali
kono nden jonde hanki hayti en keɓa non ko jeeyi sababu kaytin gola nde ɗon a jonde sifande nandiral taw ko berte bisa jawɗo jogoɗi lumbade yoga e boli Dakar contrat o kene tolno e temedere nogas e go bisa ɗum noon taw bisuji dongoɗo ɗumen ko coura ko wiyata transport taw kadi ganduɗa ko fate banggue 100% ga électronique ɗen gaɗa ɗinon bisuji ɗum noon ko cattal bitegal transport urbain taw ganda ko CRRC hakkude mum e catal wonande tambingal ɗiɗon bisuji nden sifande nandiral laatima ñalawma hanki o yinnode yaadiɓe makko walla heedanɓe mo ko nde o ɗaccitte wellitare hayso tawi woni on wawa notade ñawore makko e kala saaha woni sittor ndoor tumanoɗo ne waɗi viol suka debbo mo duuɓi 16 gollotonoɗo e galle makko ɗum ko ñalawma hanki o ɓen hujjikintoɓe caggal nde joɗiɗi e yeeso ñawowo o noon wi ko hay loppeta ala hen to Tambacounda ko bis goto yani toon taw ko bis Al Azhar on bis noon a yani koye on bis yani ko sanga 5 heures subaka waɗi ken tolno e 13 neɗɗo gañiɗo hen waɗi hen yimɓe jeeɗiɗo tampuɓe wi jayde wiyetede Tambacounda info accident goɗɗo baɗɗo jamma hanki sanga 22 heures on accident noon waɗi koye lawol autoroute ila Touba hakkude Bambeya kame Diourbel on accident noon waɗi ɗum ko auto Abdullaahi Dawuda Diallo ganduɗa kam woni directeur kabina mawɗo leydi Sénégal o wonano goto mo wonde Abdou Mbow jafuɗon on noon ko sarɗiyanke to suudu sarɗiyeji no leydi Sénégal wonde garde corps mum kame cortège mabɓe kala ɓe paano ko to Kaolaka ngam yettinode nelando mawɗo leydi Sénégal auto mabɓe noon yani koye auto pannoɗo e dow lawol ngol accident o noon auto mabɓe tarlima ko juuti kono kamɓe jaltiya ɓe cilla ɓe kiisi so wonande garde corps goto e mabɓe woni gañiɗo e junggo ma en gartoya oɗon kabaru ha joni keddorɗen koye kabruji men gartaten koye jamma jibinede annabi o sallallahu alayhi wa sallam sarɗiyanke notortoɗo inde Farba Ngom waɗi ballal payidingal no fewi to Boseya ɗum ko caggal nde o yaltini 250 nagge 250 tonnes maaro kame koppareje jonde faade almameɓe kame ardiɓe guure ɗum e Boseya ngam beele ɓen mbawa tigui yuɓɓinde jamma jibinede annabi o sallallahu alayhi wa sallam teskede wonande oɗo saaha produit giwɗo to Indonésie taw ko siroji koɗi produit ji 4 kanji noon ɗi kalmata ko ɗojjo walla ni mabɓo kono kadi wonti ko ɗaccal buduk badak sa yeeyi heewi wontandema ko goɗɗum ɗum ko caggal sukaɓe hewɓe to leydi Gambie ne mbasi hen pittali mumen OMS catal tambingal cellal ɓalli windere nde ɓe dokkiri notification wonande jaagoɗɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal jertini yeeyoɓe nde ɓurata wawde rentade ha tenti noon ɗon ɗo yimɓeɓe jogori moɓodiroyde e mawludaji soɓe gandi oɗo saaha mabɓoji eɗo jojini ndumino yimɓeɓe ndenoto wonande oɗon siro o wona moƴƴo no fewi so en keeɓi fannu siro o ma en mbaw saktande yimɓeɓe ha ɓuura famde ɗum ko caggal to leydi Gambie wonande OMS nde holliti jerto mum e kulhuli mum oɗo henna siro pewnaɗo e nder laboratoire to Indonésie ha ganduɗa jeeyi sababu yoɓade pittali kene wona 60 fittandu suka maayi hen ɗum ko caggal nde ɓe kutori oɗon siro jeeyi sababu oɗo saaha jertindeɓe nde yimɓeɓe ɓurata wawde rentade e nder nokkuji ɗi kala sen gewi to leydi Sénégal ko to leydi Mauritanie nandiral hakkude laamu leydi Japon taw kadi ɗowi nden sifande ko ambassadeur mo leydi Japon taweteɗo nder leydi Mauritanie hakkude makko e biteɗo Fatim Bitto Khattari joguiɗo catal fate banggue nden kay kisal nguura leydi Mauritanie nden sifande kene tolno e 420 millions taw ganduɗa koye koppareje uguya kese ɗe ɗum noon ko wallidde laamu leydi ndi wallidde guure ɓurɗe joñade taweteɗe yogay keeri leydi Mali kame leyɗele hoddiɓe leydi Mauritanie jafuɗon kame leyɗele hoddiɓe muɗum ha faggudu ndema e kisal ɓuura wawde ƴellitade e nder ɗiɗon
nokkuji kala batu keñoraɗo wonande gouvernement mo leydi Mauritanie bati subaka aljuma hande o on batu noon en cuwani andude taw holko toɓɓa e nder oɗon batu kono toɓɓe lowaɗe hen ko fati banggue budget 2023 haade mum nawede toon to sud sarɗoyeji ndo leydi Mauritanie kono nden toɓɓere ɓuuri tigui bismede nde ɗon ko jagorɗo biyeteɗo Islama Mouhammed taw ganduɗa kam woni jagorɗo faggudo leydi Mauritanie si fande nandiral hakkude laamu leydi Mauritanie kame laamu leydi Mali ɗum ko caggal jillu jagorɗo gaynaka awo tambi dose ɗiɗɗe kala walla tambi cate ɗiɗɗe kala on jagorɗo biyeteɗo Yakuba Ba baɗɗo jillu muɗum nder leydi Mauritanie hanki wo dañi joɗodade jagorɗo awo ma jekkade leydi Mauritanie ngam sifande nandiral jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali nden sifande ko fati banggue awo ma jekkade leydi Mali ngam teskede ken wona capanɗe tati ujunere ɓiɗɗo malinajo ne tawe e nder ma jekkade ɗe leydi Mauritanie kame nokkuji liggorɗi liɗɗi ngam gollade hen ko nden titode ɓe jiiɗi ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe nde tawno liɗɗi giwata koye Mauritanie ɓuuren hewde saaha ne faya ha toon to leydi Mali jagorɗo gaynaka hakkude muɗum e jagorɗo gaynaka mo leydi Mali woni Yakuba Ba hanki ɓe mbaɗi nandiral nden sifande ko yidde tew e kosam beele watta iwde Mali ha ɓuura wanjade leydi Mauritanie ngam teskede wonande leydi Mali ne jeeya e leyɗele ɓurɗe hewde tew ko fate banggue daabeje ko noonne kadi kosameje nde tawno toon ne teskora kewgol daabeje ɗum woni yidde mawɗo leydi ndi e wiide jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie ɗum ko caggal jonde hakkude makko e jagorɗo gaynaka mo leydi Mali ɗum ko ñalawma hanki o jagorɗo pinal kame coftal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti ko ɓuuri yawde darni catal ngal catal ko heptinde ɓen sukaɓe joguiɓe juɓɓudi golle garɗuɗe joɗɗe heptinaɓe ɓeɓe mbiyata ko garɗuɓe finɓe taw kadi ganduɗa ko feƴƴitiɓe to banggue haqqillaji ko waɗata Mauritanie ene sohli ɓen sukaɓe beele kadi mbawa ɓeydade heblo ha jeeye e kawguel windere ha e kawguel nder leydi ndi kala ɗum woni gasata ko sappo nduɗo henna lewru ndu gonɗena joni keddoɗen koye nder leydi Mauritanie jamma jibinede annabi o sallllahu alayhi wa sallam ene tijja mawninede e nder jokli leydi Mauritanie kala teskama jeenayya nduɗo henna lewru woni ñalawma ɓaawo janggo kono kadi jeereji leydi Mauritanie ha tente noksor koko ɓetti ɓen yiltoɓe comci paɗe e gueɗe goɗɗe kala e ɓen ƴettoɓe bisuji ne mawlitoya guure mumen kala hewɓe non kolliti hitande hikka nde ne seeri ha ɓurti ko fate banggue gurdam ɓen sodoɓe kame yeeyoɓe woni ɗon tan ko ŋaccam mi ŋaccuma woni nine jaa ha dugde ɗeɓe mettodirde caggal cogguji ɗi ɓeydade no feewi communiqué giwɗo e police ɓe kolliti hewɓe gollotoɓe police ɓoyata ma jaaha cakkoyo les tilisaji mumen mbatta yarde attaya mbadda e ɓuɓri ndewmi tekel ɗum noon ko directeur uji kewɗi régional ma jaa foftorde mumen ngam hebde ko fate foftorde mumen ɗum fuɗɗoto ko 2 janvier 2023.
ndiyam jaayi ilam ili hamaje kewi cali kewi lappol palol dande mayo kala heewi ndiyama mayel gambe ƴeri ha wanji e balduɗi mum kala kono ne kadi fallema ƴeri ha to ba fulaɓe kala koko heewi ndiyam ton paɗen to leydi Mali jagorɗo jangde leydi Mali woni deddu Ousmane oɗo saaha koko tambi ɓodde fata to wulde jaw accata woppata teni kadi nan tan jaggi ɗum ko caggal ɗaminede wonande hikka o hitande tati ndu lewru kamɓe kala maɓe duttito e cuuɗi jangguirɗi kono sandikaji wonande ɓen tambiɓe jangde nde ɓe kolliti ɓe jejjitani ñawande 15 octobre 2016 ha hande ala kala ko gasi e nder nde ɗon sifande jeeyi sababu ɓen sandikaji janggoɓe taweteɓe to kaayi sikaso keñeɓa kañumenne oɗo saaha kolliti jeeyetake e ruttotoɓe cuuɗi jangguirɗi kene tolno e ujunere école woni ko uddi kene tolno e sappo académie woni ko uddi ɓe kolliti so tawi kay ndeɗon ñawande safraka yo ɓen gandu kam laamu ngu ɓe gona huttittoɓe e cuuɗi jangguirɗi kono kadi ɓattaki goɗɗo hewɓe yoga e nokkuji ha hande sukaɓe cuwa taw huttitade yoga e duuɗe jangguirɗi ɗe ha joni keddorɗen koye leydi teddotoɗen koye leydi Mali to leydi Mali caggal nde yani ndiwowa armée leydi Mali woni armée fama caggal nde laana mabɓe yani ɗum noon nde laana mabɓe yani ñande talata jawtuɗo hen o to bowal laaɗi diwoje ngal gawo ha jeeyi sababu ɗiɗo mbasi en pittali mumen to bowal laaɗi diwoje ngal gawo ɗum ko caggal nde ɓe jano loydoyade faaboyade wonande ɗo jango waɗa noon nde ɓe gartanno ko nden laana mabɓe yani laamu leydi Mali yaltini commission goto taw ko mbaɗowo enquête ko on woni nelaɗo toon waɗa hen losko luggo no fewi ko jeeyi sababu jangol ngel ɗo hen laanela ɗon ɗo wonno e jurade lawol fana hakkude me juyla ko car compagnie air zanna ko on woni janaɗo taw kadi yane makko ko bandiji e nokku mo mbiyata Masigo ko toon ngun jango waɗi kono kanko soforo sanga 5 heures subaga wari ɗon komo doga dogdu sattude no fewi ɗin bandiji nde paali oɗon oto gayni ko kure nde ɓe gandi wo darotako ɓe gayni ko kure hen kural noon dañi yoɓade fittandu goto tawetenoɗo e oɗon oto neɗɗo goto gañima hen kono kadi hewɓe kolliti so dattinoma ene gasa taw ko ɗum ɓuranno bonde ko caggal muɗum noon dañi nodduɓe brigade tawete toon woni monsieur Marigo nde ɓen gari garde sembe no fewi tawi kama ko ɗin bandiji jeehi nde ɓe kooli ko nden oto wawi dartade gouvernement leydi Mali yidde ɗum wonande colonel Assimi Goïta batu jagorɓe hanki o walla heccanki o yiddemo oɗo saaha mo goɗen ko police leydi ndi tambiɓe nden kay kisal ɓiɓɓe leydi ndi nde sembe mumen ɓeydete to banggue koninkoɓe woni militaire en ha ɓuura kadi wawde nelede yoga e nokkuji ɗo ganduɗa ko tufɗe janguji ɗe ɓuuri wawde wadde mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam ene yuɓɓine e nder leydi Mali kala Mali oɗo saaha ne heeɓo gam heɓanade mawlidin nabi salah sallam hewɓe taweteɓe Bamako hay hay e nokkuji goɗɗi kala nano kocci bisuji gam ruttitade guure mumen kono kadi boowal ngal ɓe inniri stade Modibo Keita koko jogori ɓittude jamma janggo gam teskede mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam hewɓe kolliti ko toon jogori waɗoyde moɓodiral mumena sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry to Sigri kodram musɗo waɗi toon ɓen yilotoɓe kanŋe kamɓe yilotoɓe kanŋe nder ɓulli mabɓe ko ɓulli ɗi mabbi jeetato tawetenoɓe hen mbasi pittali mumen jeeɗiɗo gañima hen gañande musen fewi ɗum waɗi ko togobiteɗo Noura Fodo ko toon ɗum waɗi tene teskama e kala saha ko gueɗe ɓurɗe mantinade baɗoje toon e kala saha haɗama yaltude leydi Guinée ɓurnoɗo ɓattade sellu Delen Diallo jeeyaɗo UFDG on biteɗo Mamadou Aliou Diallo ɗum ko caggal nde ƴetti passeport mum fayi to bowal diwoje ngal Gapsia nde ha waɗi formalité ji mum ha gasi ko ɗon police wimo teɓ omo jeeya e liste uji rokkiraɓe haɗaɓe yaltude leydi ndi ɗanniyanke jeeyaɗo leydi ko jeeyaɗo leydi Guinée kono kadi wuuri koto Côte d'Ivoire kam nanga to bowal laaɗe diwoje ngal Ahmed Cheikhou Touré ɗum noon kan woni jaggaɗo ngal boowal Ahmed Cheikhou Touré ngal boowal laaɗi diwoje ngal Conakry ko toon wiya teeɓa kanko no inde makko kadi suma woro wo iwno ko toon to Abidjan
lamorgo leydi Côte d'Ivoire wo fano koto Casablanca to Maroc kono ɓe mbaɗi ko escale ɗon ɗo koɗo ɓe mbaɗi escale ɗo Guinée Conakry ko ɗon tawa koli e nder bagage makko ne waɗi 3 kilo taw ko huuɗo bonko ko o saaha no wiyama tebbo mo tawe e juuɗe ɓen a dadiɓe sen giwi to leydi Guinée paɗen koto Côte d'Ivoire to leydi Côte d'Ivoire armée Côte d'Ivoire to banggue marine keeɓi patrouille mawɗo no feewi mo ganduɗa joom martaba towɗo tambotoɗo nden kay kisala maje kaɗɗe leydi Côte d'Ivoire mo ganduɗa juutendi makko ma wona 54 piccal 8 so tawi ko jaajendi makko ma woɗa 8 métre ɗum noon ɓe kolliti ko ngal mangu no feewi wonande koñinkoɓe tambotoɓe nden ka e kisal kan lana makko waw pesde kene tolno e 100 tonnes ɗum iwi ko toon to leydi France jonde tijjande aljuma hande o hakkude Alassane Dramani Ouattara kame hoorejo leydi Guinée Bissau woni Oumar Sissoko Embalo ne wonde forme Yasimbe hoorejo leydi Togo ɗum ko hande yewtidde toɓɓe gartam ɗamɓe jahanno toon to leydi Mali joɗoɗade colonel Assimi Goïta guilnen hay konngol ala ko feeñi hen ko wawi wonde kalama en garta e oɗon kabaru to Burkina Faso subaka hande o seppoji mawɗi mbaɗama yeeso télévision gendi leydi ndi ɗin seppoji noon ko yidde wiide min goni ko caggal capitaine Ibrahima Traoré woni hoorejo leydi keso no ardiri ni ɓe kolliti aɓe jaadi hen ma won temedde yimɓe jalti gam seppude hande caggal ko hande wonno kuddata gadiɗo wendogo aseɗo woni koɓe jokkino oɗon kuddata to leydi Ghana police oɗo sa waɗi erago yaltini kene tolno ujunnaje 26 ujunere wadde hoore gorko ɓurɗo yirlade e nder réseau sociaux ɗeɗo henna balɗe ne jogui baale musde no fewi ne fiye ɓinguel tokosel woni cukalel tokosel fi ɗum ha tiggi ɗum non kala jiiyoɗon vidéo police Ghana holliti vidéo tourna koye nder leydi Ghana mbaɗi erago kala jiiɗo on aɓe totta ɗum 26 ujunere gam on nangue fawe e lawol ko wona ɗum ko fedde taw ganduɗa ko 11 wiyetede haslide ɓenne kolliti sappo e tati ujunere kala jiiɗo oɗona gorko tumaɗo hakkude Benin Togo kame Ghana saabu ko waɗi ko hunde sofde no fewi wonande vidéo jirlotoɗo ɗo gorko jaggi baale ɓutte no fiye cukalel tokko ceela to Nigéria 30 neɗɗo mbasi pittali mumen wonnoɓe laana mabɓe noon yiw ɓe gonno koye ndiyam kamɓe noon ɓe doganno ko pelle joguitiɗe woni Boko Haram kamɓe ɓen koɓe leñol biyetegol Birini ɓe giwi koye nokku biyeɗo Boko Yum ene tawi nder état mo Zamfara ɓe doganno ɓuuri hewde kaɗon laana ko rewɓe e sukkaɓe iwnoɓe to nokku biyeɗo fanoɓe to nokku biyeɗo Juma kamɓe kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe sen giwi to Nigéria paɗen koye joolam jaɓeri to leydi Russie ɗimmo wonande lundiyanke caggal numéro 1 woni Alexia Navalny caggal nde Dumba goɗɗo lundiyanke lundinoɗo laamu wonande Vladimir Poutine on noon wiyete ko Vladimir Kara Morozov on noon taƴanama hanki jaggama hanki gam tumede janfa armée leydi ndi yaltinde sécurité état o oɗo saa noon suudu ñawore ne sabbima heɓe koliti omo riski duuɓi 20 e kaso Washington holliti yowi yimɓe jeeɗiɗo joomen martabuji towɗi nder leydi Iran ɗum ko caggal seppoji gulɗi jaw bannoɗi toon mayde suka debbo maynoɗo caggal ne nanga murnaki hoore muma ɗi seppoji jeeyi sababu ken tolno 90 ko fawi neɗɗo wasi hen fittandu mum ɓen jeeɗiɗo martaba towɗe en kaɗama nadde leydi Amérique yowiɓe Joe Biden hoorejo leydi Amérique riwtani jonde hakkude muɗum e Vladimir Poutine so tawi ɓe potti sommet G20 baɗow to Bali koto Indonésie ɗo e darode hitande fanere ɗum ko caggal yewtere hakkude makko e ɓen jaydi yankoɓe Yahya Ndiaye wonande ilam yowon belɗam. Ndema
ko Yahya Ndiaye woto jeeɓoɗen kolade meɗen ilam so ari toɓo ari sa remani a tenkat sa aynani a joftinta ko waaju moƴƴo payodindo giwɗo Yahya Ndiaye weladade gorko mo cilɓe mbañ samba tawiteɗo to noksoɗa yimɓe kala ne poti wattudema ko haqqille nde tawno ko ɗiɗo hen message uji hande cohluɗen yo ɓesguji men nana musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam ñalawma janggo mon ketto sawtawol musidɗo moon haali Abouba